bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sari ko bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sari joom hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma alhamis joyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen ma dutton toon to New York hono kanko oɗo pedduɗo président directeur général compagnie assurance biyeteɗo United Healthcare ha hande woni ko yiilede toon to Washington kadi on wayno ko kanko Donald Trump supporteur uji makko walla sénateur uji républicain ɓuuri hewde nan ƴeewa kadi continde wallude hon mo suuɓi yo won défense o holno ɓenniri habaruji men international ma en puɗɗor toon to France kono noon ma en jokkotir habaruji ɗi fuutanke jaw meftande muɗum ndi waɗan en hannde ko fate Mauritanie Sénégal e Guinée Bissau ko ɗum woni titre uji men ɓuri mawniri oɗo journal ma en gartu joni joni. e dow yimmirore hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould El Ajwani et dow tawtorede les gouverneurs, les préfets, les sous-préfets, les maires de toutes les communes de la République islamique de Mauritanie kono kadi e dow gardugol monsieur Abdoulaye Oumar Ly, le maire de la commune de Diowol, monsieur Alassane Samba Gaïdo, monsieur Abdoulaye Mouchaba, monsieur Diop Abdoul Ahmed, ancien ministre, et dendagal ardiɓe leƴƴiɗo e nder Diowol e ko taari ɗum le 28 décembre, une journée historique, une journée qui va marquer ses empreintes dans l'histoire de Diowol. Ñalawma cérémonie officielle, installation du nouveau Farba à ses fonctions. Farba Hamé Birane Diak bi Farba Birane Hamé Ndiengude tan Farba tawi laamu andi laamu suusi laamu ceddo men ñu ganna Samaria mo la barago ma sadaka ñalande o wi non mo suusa bone koy laamotamo ɓesgu Sénégal e Mauritanie ma e koye wona keerol Sénégal e Mauritanie kala en tinnirawɗo ñalawma le 28 décembre toon to Diowol bandiraɓe le 28 kala jaɓɓuɗomi yowiyomi yaafo mbimi bisimilla mon ɗo e nder Diowol un village historique machallah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sari no mbinoɗen en gardidi men ndi habaruji men to États-Unis guiɗoɗen ko toon to New York en wayno ko kanko pelluɗo oɗo gardiɗo compagnie biyeteɗo United Healthcare ɗum noon ko compagnie assurance santé en wayno hande woni koye yiilede tugnade e habaruji gomiɗo CNN hono kamɓe police New York e police fédéral foof eɓen continue hande ƴewde holto woni oɗo saha joni kono noon en wayno vidéo ji kewɗi jaltinan kolla kanko hoore makko wona New York jeeya donc ari ɗon ma won balɗe sappo joni e kadi holto o mori donc ɓe ndewi tomi guila Atlanta ha o yetti New York e kadi hol hôtel ɗo wonno ene wayno ko yalti kadi ñalawma ko hay hôtel ɗo wonno ɗo ko wona carte makko d'identité o hutori ko carte d'identité goɗɗo ko ɗum waɗi vidéo ji makko goɗɗi kadi jaltine kolla wonno rewɓe wonnoɓe réception ɗo hôtel ɗo force ɓemo pour gajirtuji hakkude mabɓe pour ha jiiye yeeso makko ɗum suudu donc ɗum woni photoji makko jalti e ñalawma hen yitama kadi tugnani hande CNN ko ali on téléphone mo joguino hen mo werli ɗum walla ne samirim donc yitama kamɓe police ɓe goni koye ƴewde oɗo saha joni holko woni oɗon téléphone et surtout kadi tawde peɗeli makko peɗeli makko wayno ko hawnaki ɗum ɗo fof ma yiite hen tugnani hande CNN ko haali kadi no wayno koɓe kocci kadi butel mo kanko ko hoore makko o sonno e kadi omo yara tawde o yari hen tawde kadi o memiri ɗum jungo makko ɗum ɗo fof ko mbiyata en ma aade en makko yaltu hen ɗum noon ko ɗum woni ɗoɓe jarata oɗo sahaji e kadi ko hunde kamɓe toppiriɓe ko fate assurance uji cellal fof oɗo sahaji ne ɓe kuuli wonde ko hawnaki surtout kanko président walla kanko président cuɓaɗo Donald Trump so ari e supporteur uji makko ne mbawi wonande ɓe mbawi ko hollude fitini mawɗo pour udde ɗiɗo assurance uji tawde dole ɗiɗo assurance uji kadi koye gandaɗi ene mballa yimɓe wadde abortion ko jiiɗa ɗum hande toon kadi to Washington hono kanko
cuɓaɗi yo arde défense o ene wayno oɗo saha hande mon continue ha hande hollude tiidre hoore ɗum noon ko hollude kadi wonde ko kanko o woppata kono mako won gueɗe keeɗe jaltude gueɗe keeɗe ɗe kadi ko kalata ko kanko hoore makko gueɗe ɗe waɗi ɗum noon ko gila nde wonani arme caggal hay ha ko caggal mum natti wonde arme gueɗe ɗe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ñande fof hunde ne ɓeydo hollude hunde nde moƴƴani donc ko ɗum ɗon woni ko ɗum ɗo woni won républicain ñen continue ne ƴeewa walludemo surtout taw ko sénateur uji beele ko ɓuuri hewde républicain keddiɗi beele ne mbawa votandemo siftinde on tan ɗo ɓe jarata ɗo en ɗo ɓe jarata ɗo ene wayno ko kamɓe républicain soɓe dañani majorité pour wotandemo ene wayno ko kanko hoore makko jogorani ɓennude ɗum noon siftinde tan hande ɗo jartimi ɗo ene wayno ko kanko kamɓe sénat jogui ɗum taw ko kamɓe démocrate en kono noon toon to suudu représentant ji jogui ɗum ko kamɓe républicain ji hay sinde majorité mabɓe hewani taw donc tugnade kadi avocat makko biyeteɗo tim parlator o wi gueɗe kalteɗe oɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen hay preuve goto ɓe mbawa addude hen ko gueɗe tan kalteɗe médias sociaux ji kono noon ko wona hunde nde ganduɗa ene foti hadde oɗo wonde poste priɗo ko fati défense donc o continue haalede tan ne wayno kanko ko fati makko kanko oɗo Peter Hegseth ene wayno ko oɗo debbo mo wadduno e toon to Californie kadi gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ɗiɗi haysindo police waɗani rapport ko fati wonde o waɗi ɗum violé ene wayno ɓe nanodiri e wiide makko kanko Peter Hegseth jokkodiral mabɓe walla gondigal mabɓe ko ɗum ɗon ko hunde nde ɓe nanodiri wona viol kono ene wayno kadi ɓe cinnidiri no nanodiral wonde hay goto mabɓe fotani haltude kaɗo haala e public kono en tugnade ko avocat makko kanko Peter Hegseth ko haali hen o wi wonde ko ene wayno ko oɗo debbo déjà violi ngal ɗo nanodiral donc ene wawi arde to ene wawi yaade télévision ɗo wela foof haala ko wela foof ko fati e ngal ɗo nanodiral ene wayno ko kala ko wonno e nanodiral ngal déjà andama e public ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kanko ko wawi wonde fof kanko Peter Hegseth avocat makko wi wonde so tawi o heɓani waɗede confirmé donc o dañoɗo oɗo ligguey pour toppitade ko fati défense ene wayno ko kamɓe avocat ji makko kanko Peter Hegseth maɓe porte plainte oɗo debbo jeeyado Californie si babu nde ko kañum hoore mum kañum waɗi mo dañde ligguey e kadi ene wayno ko maɓe ƴeewa kadi kala ko debbo o haali so tawi gonga ala hen ɗum noon ko mbiyata ko diffamation habaruji men e États-Unis cekkitorɗen ko fati e frontiére uji hakkude États-Unis e Mexique e tugnade kadi ko CNN report hono kanko gardiɗo leydi Mexique hono biyeteɗo Claudia Sheinbaum o wi wonde ko mo ƴeew oɓe ɗaɓini wonde ko hebde nanodiral walla hebde pamodiral hakkude mabɓe États-Unis surtout hakkude mabɓe gouvernement garowo hono gouvernement Donald Trump pour wonde ko kamɓe américain ji walla kanko gouvernement Donald Trump ɓe so tawi ɓe continue ɓe mbaɗa déportation walla ɓe jaltina yimɓe leydi États-Unis nawɗo en duttini ɗumen toon to Mexico yahata ɓe duttini tan ko yimɓe jeeyaɓe toon to Mexico donc ɗum woni ko haali ɗum noon ene wayno teskirama ene wayno CNN kadi wi wonde ko kanko oɗo debbo gardiɗo Mexico ene o jokkodiri Donald Trump par téléphone ñande 27 lewru novembre koye kadi haalluji ɗiɓe kaldi ɗi henna kanko e Donald Trump fof ɓe mbaddi gostodiral miijoji taw ko gostodiral moƴƴal kono noon wayno ko kanko debbo o kadi fuɗɗima haalde wi wonde ko eɓe ɗamini alay saago ɓe daña nanodiral ɓe daña nanodiral ummade gouvernement Donald Trump wonde ko Mexico yimɓe kala gartirteɗo toon to Mexico yahata ko Mexicain aji e kadi so tawi kadi kanko kadi o wi wonde kadi o jokkodiri kadi e leyɗele gonɗe frontiére uji hakkude États-Unis e Mexico ɗum noon ko région ngaji gonɗi toon e région ngaji ɗi fof haalde ardiɓe ɗumen pour yo par kala nde kamɓe compatriote uji mabɓe gartira yoɓe jaɓɓu ɗumen nde o namda noon ko fati wiyama wonde ko Amérique wi ko il faut ko ɓe gudda frontiére o ha laaɓa o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ɓe meeɗani miijade haalde ɗum kadi ko hunde nde ɓe mbawa wadde kadi ne woodi hawnaki peeje goɗɗe bawɗe waɗede ko wona uddude frontiére uji ko way noon donc tugnade hande habaruji gomriɗo toon to Morolago hono kanko toppitiɗo
ono kanko Caroline Levitt ɗum noon ko jogiiɗo konngol gouvernement Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ko Donald Trump waɗi ɗum heɓde gañade woteji ko leñ Amérique naaɓe mbi wonde ko yo ar o so ari beele mo wawa dartinde mbamu taw no wiri mbamu taw ko immigré ji naatoɓe Amérique e kadi surtout kadi e wayno wi ko Amérique naaɓe dokkimo kanko Donald Trump yamirore kala immigré ji criminel yo yaltin ɗumen kala terroriste en nangu ɗumen o yaltin ɗumen par ce que ɗum ɗo ko Amérique rokki ɗum oɗon mandat. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. habaruji men international giɗoɗen ko toon to France en wayni ko Emmanuel Macron yalti hende télévision mo haala ɗum noon kanko Emmanuel Macron o haalano ko surtout jabade won sondage uji kewɗi jaltuɗi wiide sibaɓe caggal nde gouvernement mo premier ministre makko ɓiyete Michel Barnier nde sammina hanki en wayni ko yimɓe heewɓe noddimo kanko walla yimɓe heewɓe yiddimumen oɗo saha joni toon to France ko kanko Emmanuel Macron o démissionne ɗum noon en wayni ko nder konngol ngol haali télévision o wi wonde ko mandat mo jogui o en wayno ko kamɓe français ji kamɓe gotinimo kamɓe mbaɗɗimo ɗon kamɓe dokkimo hoolare ɗum noon mandat makko ko duuɓi 5 ko en wayno ko anniye makko ko continde lamade ha ɗo e duuɓi 5 kono ko ɓuuri hewde sondage uji ɗi kollata ko wonde ko kamɓe français ji ko hiisa tan tuggi 59% ha 61% jiiɗi ko wonde ko kanko Emmanuel Macron o démissionne ɗum noon e nder kadi ko ɓeydi hen kanko wi wonde ko balɗe garoje ɗe mawa suuɓo kadi hon gonowo premier ministre kañum hoore mum wawa ƴeftude nomde gouvernement muɗum censure mbaɗaɗo hanki ko hunde nde yiyaka ma won duuɓi 60 joni toon to France ɗum noon e wayno ko hunde kadi oɗo saha joni waɗiɓe France naaɓe fof surtout kanko Emmanuel Macron waɗiɓe surprise no fewi siftinde on tan ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition ko kamɓe mbaɗi censure pour wonde gouvernement makko walla kanko premier ministre Michel Barnier wona hunde nde ɓe keftini ɓe jiiɗi ko sama ɗum waɗi donc gouvernement makko waɗama censuré hanki ko hedde habaruji men international cekkitorɗen ko jokkodirde Fuutanke Diaw rokken meftande nde waɗanen hannde ko fati Mauritanie Sénégal e Guinée Bissau ɗum noon Fuutanke Diaw bisimilla koɓe radio Jowol Saare on calminama meftande kabaruji men hannde gadoɗen kabaruji leydi Mauritanie accident musɗo waɗi ñalawma hannde e lawol Boutilimine lawol innertegol lawol yakare yimɓe joyo mbasi en pittali mumen accident o waɗi caggal nde otoji ɗiɗi mbuɓodiri orgor tokoso mbuɓodiri e bis kabaruji cakkirɗen hebde noon kanko chauffeur ortokoso hollitama omo tampi no fewi o monato hôpital national wondude debbo goto mo koyengal mum e jungo mum keeli radio Jowol Saare ene renda sunare e ɓesgu mabɓe ene downoɓe nde Allah yurmotoɓe yafoɓe kamɓe wasɓe en pittali mabɓe leliɓe cellani hôpital ɓe nde Allah umminta ɗumen e dow jaam taw kadi ina wondi e cellal direction générale des impôts ko nokku toppitiɗo ko fate jobdele impôt eɓe e jabbal uddude compte banque ko ina wona 30 entreprise publique e nder leydi ndi sababu noon ko wasde ɗin entreprise ɗoftade kuule ma wasde immirande kayitaji biyeteɗe dossier fiscal direction o neldi ɓatikeji yoga e bankuji yo uddu compte uji ɗiɗon entreprise aji ina jeeya hen télévision nationale al Mauritania et société entretien routier biyeteɗo ETR kam e nokkuji goɗɗi taw ko nokkuji publique ɗe jamiroji ƴettira ko beele tengtinde needi e ɗoftugol entreprise aji ko fate ɗiɗon kayitaji timmuɗi ɗi ɓe poti jogade e ñamalɗe ɓe ndewetno ɓe mbawa ɗum yobde to leydi Sénégal ICAD université Cheikh Anta Diop gonɗo e nder wuuro Dakar ñalawma hande noon ko garmi gara musɗo waɗi hakkude dadiɓe e almuɓe janggoɓe toon ɓe caggal beddodiral kaaji e gaz lacrymogène almuɓe ɓe woni étudiant ji ɗi namdoto ko lebbi sappo e ɗi jooɗi joɓa ko wiyete e bourse Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi Sénégal ine jillu ñalawma hande toon to Émirats Arabes Unis o heeɓi yilloyade juma mawɗo Cheikh Zayed ko juma kay mo wangotoɓe woni touriste en ɓuuri wawde yillade ñalawma janggo aljuma kanko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal ma ummoto Émirats Arabes Unis o yaɓanto Doha wuuro lamorgo leydi Qatar gam hawtoyde forum mbaɗo toon forum monon ma dumo e balɗe tati tuggi ñande jeegom woni ñalawma janggo ha ñande jeetati ndude lewru ndu gonɗen ɗum noon koye dow invitation Cheikh Tamim bin Hamad Al Thani émir mo Qatar to leydi Guinée Bissau jofnirten meftande meɗen e nder lewru septembre hitande gonɗen nde laamu ngu nanguino laana ndiwowo taw ina waɗi tonoji ɗiɗi eko fayi ko wiyete drop to bowal laaɗe diwoji woni aéroport Osvaldo Vieira ñawore mabɓe kamɓe ɓen joyo wonnoɓe kanno laana fuɗɗima ñande ɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ñawore mabɓe suwa taw jofde ko ɗo tongi meftande men ñalawma hande musidɗo mon Fuutanke Diaw gam radio Jowol Saare Fuutanke Diaw a jarama no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare ko ɗum wonno komin joguino on hande habaruji e ɗemgal Pulaar en siftinde on tan hande ko alhamis joyi lewru décembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama